jam hire mun bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe diniral jamma bela en garti e yidde jokkude ɗo yewtere nde puɗɗinɗen ɗo ñandene e nder Zuhur al Basatin mo ceerno men Cheikh Moussa tawi eɗen kalano histoire almami Abdoul hade men arde histoire almami Abdoul eɗen kala hunde seeɗa e kan hande ummiɓe famille hamme juldu kan jiɗɗen haalde ɗo noon ko ceerno Ciwel to Dondu en kaalino kay wonde Mody Samba Paté Ali koye mum yimɓe hel Mody Nallankoɓe gummi sibu Mody Samba Paté Ali ko kañum woni bammum Mody Nalla on Mody Nalla koye mum yimɓe Mody Nallankoɓe gummi kañum e Daouda Samba Paté Ali noon kañum koye mum yimɓe Ciwelnaɓe gummi. Daouda Samba Paté Ali ko kañum woni bammum Souleymane Daouda ɓurɗo andirede Tafsir Souleymane ko on Tafsir Souleymane foof adi fiilede kay ngol lefol ceerno Ciwel honno koto Mankul e saraji Ngoral hara horo en jin ɗum kay nde kalanoɗen histoire Didi Maha nde Siwol ko wuro ngo wonno ko sara Dande Maayo e saraji wuro he Siwre ina fuɗanno ɗon Siwre ko huuɗo ko gandanɗa ko fuɗata koye takku ndiyam to amin to ko ɗum waɗi kay inde wuro ngo joftinede e Siwre nde wiya Ciwel Ciwel ko Siwre famɗina. Tafsir Souleymane kañum ko ɗon wonanno ina janga defte mum walla ina wirda wirduji mum walla ina duwo duwuji mum so tawi noon yimɓe ɗiɗo lurdi ɓe mbi jeehe to ceerno gonɗo to Ciwel to e ñawon ko ɗum nde waɗi ceerno Ciwel on ɗon wonti titre wonti lefol joftina e inde makko o watti wiyede ceerno Ciwel. kanko ceerno Ciwel o ummi to Mankul o ari o fayi Fuuta o hoɗi toon o hoɗi e nokku ene wiye Dudoyaɓe o nokku woni ko hakkude Dondu e Ali Wuri goto e gaygayɓe Dondu mbiyetenoɗo Bouboli e goɗɗo e Kontenaɓe koddi e makko ɗon ɓe goni ɗon dumunna ko adi nde mo ruttito to Mankul omo wondi noon e Safari on ko bammum Moriba Safari jako yimɓe Haaso ɓe dutti Mankul tawi ɗum noon sabino ɗum ko caɗele ɗe lamɓe deniyankoɓe kaljinanno ga yimɓeɓe koye ɗen caɗele ɗe deniyankoɓe mbaɗanno yimɓe Dondunaɓe gummi leydi mumen tawtoyimo kanko Tafsir Souleymani kanko Tafsir Souleymani tawtimo to Siwre ɗo to Ciwe ɗo tawimo toon ɓe koddi e makko Tafsir Souleymane caggal mum kadi ummi toon kañum e yimɓe Dondu e yimɓe Mankul ɓe gari ɓe koɗi Fuuta caggal kay nde ɓe nani laamu deniyankoɓe yani ɓe gari noon ɓe koɗi to Ɓohi Jawe ɗo to Ɓohi Jawe ɗo ɗon on to ɓe koɗi ɗo honno ɗon ko neganaɓe ɓe nde garti jiiɗi heftude leydi mumen nde gulliti to almami Abdoul almami Abdoul rokkiriɓe leydi mabɓe sibu kay ko kamɓe jeyno ɗon kamɓe gadino hodde ɗon caggal majjum Tafsir Souleymani ummi ɗon fayi Dondu o yamiri noon ɓiyihu hono Samba Tafsir ɓurɗo andirede ceerno Samba e miñu men wonnoɓe to Mankul yoɓe jaah ɓe lewoya leɗɗe gonɗe to Dondu ɗe ɓe koɗo toon ɓe mbaɗa toon galleji mabɓe ɓe koɗo toon to Dondu eyyi mbiɗen noon kanko Tafsir Souleymane o miiji noon walla o felliti yaade hoɗoyde Dondu
waɗi ɗum o wi ɓiyi ko mbiyetenoɗo Samba Tafsir gandiraɗo ceerno Samba kañum e miñu men ɓe wonduno Mankul yoɓe jaaɓe lewoya leɗɗe gonɗe to Donduru ɓe koɗo toon ɓe mbatton galleji mabɓe ɓe koɗor toon koye nder majjum noon kanko e won dumunno kanko Tafsir Souleymane o sankiɗo ɗo ɓooyi jawe ɗo o ubba ɗon nde o sanki ceerno Samba lomti ceerno Samba yeehi kañum e yimɓe famille mabɓe ɓe jeehi ɓe koɗoye Dondu kanko o waɗa toon lamɗo to Dondu ɗo caggal noon nde luural jooli hakkude makko e Almami Abdoul fayimo kuugal ngal welanimo miñi ko ina wiye Modibo keddino to Mankul ummi toon ari Fouta firti nden ɗon ñawore nde Almami Abdoul waɗno rutti to Mankul to ko ɗum de kabruɗen o ko noon wi ceerno Samba nde sanki lomti ko ɓiyum ina wiye Amil Samba ko on lomti ɗon to Dondu ɗo ko ɗum waɗi kay inde makko joftinede e inde Dondu ɗakka inde makko wiya Dondu Amil Samba kanko on ɗon Amil Samba ko ummino e makko ñifi to banggue gorol o jibinani so wona ɓiɗɗo goto debbo ina wiye Rahma on Rahma ko kañum woni yummum ceerno Racine caggal mayde Amil Samba ko miñi ko ina wiye Boucar Samba lomti ɗon dumunna caggal mum kaw makko Modibo ummi to Mankul ngam yaade Dondu kono o sanki e lawol to wiyete Horkojere ɓiyi ho noon hono Bocar Modibo kañum kay yettima Dondu o tawi toon noon ɓi bamma ko hono Bocar Samba Tafsir ene woni ɗon chef o woni noon e foɗodirde mum to banggue gardigo wuuro ngo gaygaƴe ɓe e kontenaɓe ɓe sali kay ittude Bocar Samba Tafsir ni woni Bocar Modibo fayi Ngenar o namdi Ngenar naɓe yo mballumo Ngenar naɓe noon kañumenne mbaɗimo toon chef kono to Dondu to kay o woppi toon ko ɓi bamma ko hono Bocar Samba caggal majjum o ummi toon o fayi Fouta on dumunno noon o nani Foutankoɓe ndiwi almami munen ɓe lomtinimo ɓe mbaɗimo ɗon almami Bocar Modibo o waɗa almami Fouta fodde duuɓi ɗiɗi caggal ɗum Foutankoɓe ndiwimo ene jeeya e ɓiɓɓe makko kanko Tafsir Souleymane ko wona Modibo e Samba Tafsir ina waɗi hen Abdourahmane Tafsir e Kayyar Tafsir e ɓiɓɓe Modibo ɓe kadi ina jeeya hen Sibe Modibo on ko bammum Barahim Sibe ceerno Cheikh Moussa wi on ko bammum Sehilam Ousmane Barahim o sankima noon e ɗiɗo duuɓi yo Allah yurmomo yaafomo e ɓiɓɓe makko ɓe kadi ina jeeya hen Mouhammadou Modibo on ko bammum ceerno Samba on ko bammum Abbas on hoɗno e on tuma koɗo Dondu ɗo ina waɗi hen kadi ne mbiyeteɗo Barahim Modibo on ko bammum Mouhammadou Barahim on ko bammum Ahmad on ko bammum Barahim Ahmad on liggoto koye tribunal Dakar ko ɗum de min kabra ko Allah noon ɓuri andude so tawi noon ko Bocar Samba Tafsir Souleymane salinoɗo woppidde laamu ngu to Dondu e almami Bocar o on ɓiɗɗi mum ko Amadou Bocar on ko bammum Racine Amadou on wonno ɗon chef to Dondu ɗo caggal nde riiwa tawi riiwi ɗum ko Sehilam Ousmane Barahim kamɓe ɗiɗi fof noon ɓe cankima e hitande wotere nde yo Allah yurmoɓe yaafoɓe amin so tawi ko Abdourahmane Tafsir on ɓiɓɓe mum ina hen Amba Abdourahmane on ko bammum ceerno Kayyar Samba
ko on wonno Cheikh Doundou e on saha caggal kay ceerno Racine kañum ne sankima yo Allah yurmomo yaafomo e ɓiɓɓe makko ɓe ine hen kadi ne Kayyar Tafsir ceerno Mamoudou e ceerno Kayyar kañum sankima tawi waɗi ɗum ko Ahmad Cheikh Oumar laamiɗo julɓe to Nioro kanko woni bammum ceerno Mamoudou on wonno jonguru Doundou ɗo e on saaha e Bocar ceerno mo gandanɗa hoorema woni ko kahayɗi e ɗin tumaji e mataw ko ɗo tan guddirten e haalde ɓeɗo kan hanɓe suudu hamme jullo kan e raɓɓiɗinade tan e tonggol ngol ceerno waɗi ɗo wiya andu tan kam kamɓe ɓeɗo jalluɓe haalteɓe ɓeɗo kan hanɓe jalluɓe andu kam kamɓe foof koɓe fulɓe ɗum kam eɗen jogui hen dalillaji ɗiɗi tawi ko labɗi golliroji ya andu kam wonde kamɓe koɓe fulɓe yettode mabɓe nde ko diallo ala foof ɗo jiira ɗum so wona e fulɓe gueɗel ɗimmel ngel kadi kamɓe foof iwdi mabɓe ko dimat eyyi kadi dimannaɓe kadi kalata ko pular hono no pular mo gandanɗa hoorema ko fulɓe jeeri kalata o ɗum ɗon kam eɗen mbawi gonɗinde ɗum wonde hollirde koɓe fulɓe tigui rigui caggal majjum noon ɓe janggui ɓe naati islam ɓe dañi gandal ɓe goni hen yimɓe mawɓe ɓe ketti e dow jalluɓe heddiɓe ɓe janggani ɓe so wona kay jalluɓe coɗay galle éliman coɗay e fulɓe bummoyaɓe en kam hayso janggani ɓe kettani e dow mumen dalil goɗɗo kadi gam hollidde wonde koɓe fulɓe lamɗo dimat kañum lefol mabɓe nden wonno ko joom dimat ko saaha kayde almami Abdoul ari ko on wayli lefol ngol watti ɗum éliman dimat e saaha éliman Boubacar ko on foof adi fiilede ngol lefol éliman dimat ɗum dey haalnimi ɗum ko karras ko ɓi Abou Dada on ko ɓi éliman Seydou on ko ɓi éliman Boubacar Kane mo gandanɗa hoorema ko kañum adi fiilede ngol lefol ɗo dimat ɗo so tawi noon yimɓeɓe mbi kam wonde pular mabɓe moɓe kaalata kamɓe dimatnaɓe ene serti e pular kundel naɓɓe mi wiyaɓe ala foof ko gotum ne wawi tan tawi ko gaddino e gowlali ɗi ceertata kono kay ko gotum eɗen mbawi kay famde ɗum hono pamirɗen hono no pular mbañnaɓe ni ko Allah noon ɓuuri andude ceerno wi ya andu tan kam kamɓe jalluɓe kamɓe jalluɓe kan hanɓe andu kamɓe foof noon koɓe fiitiɓe becce so wona noon jalluɓe koɓilluɓe guila e ɓennuɓe hayɓe joni ɓen kam fiitaɓe becce no fewi ɓuuri foof noon fiitade becce ko moodi nallankoɓe e kan ciwel naɓɓe ko ɗum de kabroɗen kono noon ko Allah ɓuuri andude so wona hen kay mo Allah ɓuuri wallude ɓurɓe en hulde Allah tigui rigui kono kam ko noon ɓe mbiri jo a hinnama hofnama jamma dartam yo jaami kisal gueno wonema wona e dendagal ko taari ngo eyyi ɗo kalɗa ɗo ite haala ceerno ciwel en tan ceerno ciwel ko kan hanɓe Doundou ɓen goni ciwel naaɓe kolcel naaɓe woni kan hanɓe Seedo Abbas heedo molli hil modi nalla naaɓe woni daw en maqama en e ko nandi hen neega woni ɓokki jawe e wuuro wiitengo kadi neega e dindeji eyyi joni noon so tawi en garti e toon to ciwel no wayno e hitande ujunaje 2.5 nodde mabɓe jeeto woni ceerno Kabiru Kane on jibin ɗum ko ceerno Karras Kane woni nder galle tan mbo kalta o Abbas ne kadi jibina ɓiyum goɗɗo no wonno ɗon wiye wonde Amadou Abbas kamɓe ɗiɗo gonno ɗon ete seeremɓe mawɓe to kamɓe fof kadi koɓe ɓiɓi baba nonne kamɓe ɗiɗo fof ɓe duttima e joomiɓe ɗiɗo duuɓi ɓennuɗi
ko kalta ko kede ko hunde lamde sabu goto mabɓe fof kede mi wadde muɗum yewtere ceerno Amadou Abbas Kane e ceerno Kayar Kane no ceerno Amadou Kabiru Kayar Kane te kede koɓe qur'aniyankoɓe tigui rigui ko temdere dow temdere ɗum sikkela hen Amil o kede ko Amil Samba kede kañumne ko Kane hano ɗum waɗi sa ƴeewi dundu aɗa tawtonete e nder galleji subalɓe to ko witeɓe Amil en ko wayno Amil Konté en e ko nandi hen e ko nandi hen ɗum noon ko gonɗinde tan tigui rigui ko kalɗa ko tarikh labɗo ɗum noon a jarama Seydi Ndiaye te Kayar Kane no ɗon woni Kayar en Karras en fof ko inde wotere ko nden indi kede woni gayete e nder Dimat inde woni gayete Dimat woni Diagnum woni Thiangay woni Tekane kala mo nandani wiye wonde Karras koye mabɓe ummi ɗum noon koye iwdi hamme julɗo kan ɓiɓɓe 12 ɓe ko kamɓe goni sariɓe e nder Fouta ɗum woni ko nanta ko wuuro way gono joni nongo wiyatno bo Mbolo Birane kan hanɓe Mbolo Birane en kan hanɓe Bagodine en e ko nandi henete to mbimi ko neega e dindeji kono ko jot wuuro wiyetego jot mi sikki Jalisa Lawre no foti andude ngo jotnaɓe woni neega e dindeji te ko kamɓe kadi ñawno Almami Abdoul Kadir Kane tuma nde salide fiilede o ñawa koye tribunal Kane hanɓe neega e nder wuuro Ɓokki Jawe ay Ɓokki Jawe ko heewi rewi ɗo nete ko wayno dondunaɓe mbiyataɓe e jowol naɓe sa ƴeewi dondu e jowol koddi woni hakkude mabɓe tan ko oɗo ɗo wiyete ɗo Ceernal Bilbasi ko hakkude dondu e jowol worgo te mayil gotel nanɗo ne te mayil ngel wiyete ko mayil Yejja ko kangel telli rewi Gawdal en hankkadi rewi ɗo nete fayi Ɓokki Jawe ngel yentoyi e mayel Mbargu ɗo Koɓɓillo Jimi ɗo joni noon Kane hanɓe wonɓe ɓe Dabiya woni ɓen ko Neere naɓe Kane hanɓe Neera goni Neere kamɓe goni Dabiya saabu ko Kane hanɓe Neere ɓe ɓen gummi ɗo nete payi Dabiya ɗo noon ɓen noon mbiyete wonde ko Kane hanɓe Segele ɓe jalti koye Segele Segele kede Segele naɓe ɓen goni Ali Dundu Segele ɗum woni ko wiyete ko hankkadi Kane hanɓe Segele woni Dabiya naɓe to Neere e Ballago Boubou Djibbore el Alpha ko mawnore Teddi Rondaki Mbandu kamɓene kadi e Dabi wuuro wiyetego Dabiya Hoore Fonde e Dabiya Odeji kamɓe kala ɓe gummi kono ko biyeteɗo Diawut ɗum ko tumde pusgo Diawut waɗi carodiral woodi caggal ɗum ɗo Neere daroyi ko ni tan kono ko ɓiɓɓe 12 ɓe tan heeli Modinalla naɓe kadi koye mabɓe jalti koye mabɓe kono desodiral mabɓe naati e nder safalɓe ha hankkadi foof yaaji sa wi wonde ka hel Modinalla tan hel firti wonde ko galle Modinalla en hankkadi ɓen nattinama e nder safalɓe wonde desdiri e nde safalɓe ne ko nande ko ɗum addata ɗum